الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله يوم لا دروي: فصل فصل من بيتن فروي فصل ويأتي فصل بو كان جوني حالة شاليكا lostendiri be hala ngaran ka yeso hala ka yidi jangin go hande do ka fere ha be chalika ka hala kesa nastetin o wi la yahillu lil junubi daganta ko janaba dun kejo moni janaba dun kejo mo janaba nangi kanko ni janaba dun kejo dume woni daganta ko mo odon limta kuje man o wi dukhulul masjid nastuki julurde goddo mo janaba hebina e jangi mo woni janaba dun kejo kam goddo mo mani wurti ha mudum gallawol koydol mallima gallawol odo fini kanko woni janaba dun kejo malli bo gallawol mobodal e debbo o bo wiyete janaba dun kejo to janaba dun ko en be nanden do o wi daganta ko be nastugo julurde do aranon der ko be kada kambe majum ko wadi ngam yewre ma ko dum yewre maunde yewre dum mari maunde be minirare yewre maunde kam ko wajibin tangiwam do bi adama bana janaba man bana haila bana besugu ila akhirih do be mbiya dum yewre maunde goddo gewra do yewre maunde nastata julurde der mabbe janaba dum cejo to do modi be don gaddana dum hadiseji ko sappoto non majum der hadiseji majum hadise wal annabijo sallallahu alaihi wasallam wi mi daknanta julurde ha kailo wala janabadun kejo hadise wal man be magol be kujjorto hasoyde daganaago mo nastugo julurde inni la uhillu almasjida li junubin wala haidin hadith al abu daud wa ghayruhu do go der ko janaba dun kejo hadete o wi wala qira'atul qur'an wala janguki alqur'anire alqur'anire teddunde de bo janaba dun kejo jangataande illa al ayata sa aya aya ngota wa nahwaha konande e mudum nit ta'awudhu dum boto larura wadi ngam moltago wa nahihi konande e mudum dalila wadi hunde nangande se moltoda dago to janga aya qur'an moltoroda be mudum bana ayatul kursi do foti malli bo lil istidlal hujjorago on don bolwa dum mas'ala dina awodi haaje dalila do ko bi'ata poda aya janga aya do mas'ala ka ngidda wolwango do bo lil istidlal dum bi'ata hujjorago ko nandi be maji kadi der laruraji gadandi bi adama sai o janga aya alquran amma to nanon kam wala no jangira alquran o janaba dum kejo o en bolwani dum no ha ko sali en bolwannoɓe ɗum na lural modiɓɓe ɗo masala yewraɗo yewre mawde o janganna o jangatan mbiɗoon konngol ɓuralngol sahago ha toon kam hadiseji garanɗi ɗo kam pat modiɓɓe ɗo tampina ɗi ɗi tampuɗi en faami to amma ɗo kam namiɗo jangi ɗon malikiya kamɓe ka ɓen jeyi dow dagatako man nder maaji man o wi wayajuusu wala yajuusu daganta ko liman la yaddiru on mo wawata alal ma'il bariji do ndiyam pewɗo mo wawata men bo ndiyam pewɗam daganta ko mo an yatiyano o warana zawjatahu koreji maako am tammi on andi mana koreji kam goɗɗo mo wawata men bo ndiyam pewɗam dagata ko o warana debbo maako hatta yu idda al alata sei to siryanake kaakel sei o taskano ndiyam gulɗam tawra ndiyam ɗo taskitina ha tarmus jaw
mallito zaman yite taata no do o bo chef o ma don pre alli nanon alli cafetiere o hakaga so nanon ni jawla dar wi tabada ngam andi ando amemata ndiyam pewdam amemata bo to no wodi ko fe'i kam ragare man a yiwata ko to na yi bonon da wadi hatta yu iddal alata seto siriya nake kakel taska nake ndiyam gundam illa an yahtalima seto hoyditake hoyditako kana sarwatako e mbiyatama yonde a memata ndiyam pewɗam kam an kam tumlato ɗaɗo pruga wala mo andete tema a hoyɗititto mbiyanmo kayi kana saɗi kadi saɗende waɗi mbiyanmo kayi ɗo ka haala man feere so a hoyditake kana hunde wonde ha juuɗe ma ko dawranta on taskantoɗa amma waabilije garanɗe ɗe kam na a wala habar nde goo pewol waɗi alina noon a nastini a ummake kacap kana jungo ma woni kadi mi tammi ɗo boen paami hulasa ko giɗɗen wiigo ɗon woodi kuuje ɗon ɗe goɗɗo janaba dunkeejo haɗete o limti seeɗa nder maaji amma o limtay goɗɗe nder maajum man o waddana en o kaɗaaɗo juulgo o juulata ɓe janaba seeto o yiiwake o juula e to heɓay ko yiworoobo o taamo taamamuye ɗo jooɗantomo joonde ngiiwam maako ɗo o taamo o juula to heɓoy ndiyam o yiiwo janaba amma julde o wartirta ɗum tammi ɗo bona en paami nder ko dagantaako goɗɗo janaba dunkeejo ɗuufaago suudu kaaba ɗuufaago suudu kaaba taaraago ndu taaranɗe jeeɗiɗi ɗo nder maajum man ko jawngule laadari waddi haa ɗo amma ɗo kam na caaliiɗi kam bana julde kana eɗo potti ɗuufaago bo yewre maako to mawnde na o ɗuufataako memgo alqur'an bo jawlaadar wii banni ɓe nastugo juulurde ɗo woni nayaɓol e noon bo jowaɓol man janngugo alqur'an to man bo wii janaaba dunkeejo kuuje joyi ɗo kanje woni janaaba dunkeejo kaɗaaɗo ɗe amma ko lutti kam pat o huwan dago to waɗa askarji maako subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah o waɗan istigfaru maako o waɗan salatu maako salatu annabiijo ma a waɗan sakko salatul fati kam salatul fati kam matta waɗ ɗum ngam na ɗum salatu annabiijo annabiijo kam salatul ibrahimiya janngini en amma salatul fati jawmiigol en ɓe mbi to goɗɗo janngingol marra ngoota ɓuran janngugo alqur'an sittata alaf marra te mbiyanmi ɗon naa yimɓe sunna mbiyani ɓe a jawahirul ma'ani ɗon ɓe deftere man haa saare jotta to a janngi qur'an marraare mbi ɓuran janngu alqur'an marra ujune jeego to goɗɗo jaɓi alan ma fukkitake sakko biiɗongol kam to goɗɗo wari wiima ɓe njanngata salatul fati ɓe janaba salatul fati ɓuran salatu annabiijo na salatu annabiijo ma a janngan sakko salatul fati salatuol ɓurangol salatul fati bo ɗon wala mo andete jawharatul kamali innde maagol kanngol kam ngam ɓe tamamu e ma a janngatangol ɓe mbi seede nangarɗam ndiyam hona pewe to ɗo woni dammuɗum dar feere meɗen wallahu alam wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astahfiruka wa atubu ilayka wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu woodi goɗɗo ƴami o wii e suumaago bo to a ɓe janaba a suumotona mbiyen mo a suumoto kanjum haa baabol suuma e ɓe mbi'a to goɗɗo weetimo subaha imma o wayrake malli bo ngaɗen o weetori o bee janaaba diga o yiiwaaki fajira weeti to mi wii fajira weeti ɗo naa weeti laaɓi mbolonanmi buulol ɗeeɗi wakkati naymingo ɗo salatu hayrun minan nowm waɗi hidde ko yiiwoo ɗo na weeti wakkati ñaamgo kam na timmi ɓe mbi o yiiwoto o suumo suuma e maako saahoto ngam annabiijo ɗo weetamo bee janaaba hidde ko yiiwo weeti o yiiwo o ɓeɗo haa suuma e maako ni kam holli en janaaba battiɗinta haa suuma e to wonndo janaaba man wardi caka ñaliwma waabiliire waɗi on anndi waabiliire a ɗaanake peewol waɗi a fini a tawi kacap no haala man suuma e ma saahake janaaba wonnantaama suumaye haa ɗo to haa suumayere wonno kam seeto ɗum wardigal laawol mooɓo dal ɗo ka suumayere wonnoto